شكل بنجيب من أهل الإسلام صلى الله عليه وسلم يبقى الجنة إذن يبقون قول يمين وي خليفة قال الشيخ عمر في رضي الله عنه الشيخ بشير إيه كذي يمين وي شيخ نور الشيخ عمر من تقاطعها إذن قال إندي futam ko wala ngeen e indi fulbe wonbe e diaspora aduna ko fof won no sen limti sen ma wor ko mo de ko wadi e ni diaspora aduna ko fof non tukki afrique ha fay gol ha fay asie ha fay amerique ha fay canada kam ko ci mo cheikh omar montaga da ha o suudi bane yen jokkodir e serilaaji rendo gondi e aduna ko fof gila der ko hajuri kadi alhamdulillah rabbil alamin golle de kadi o yamiradi min tan ko heedi hen caggal buri hen hewde ko kanko arko ko min jaale hen e mabbo dum non kala do wawi wonde gila de o naati europe 99 e hande eden ngande ene yaara e buugi nogas e jeego gila der ha joni o moni e fere de ganta de dem woni pele Cheikh Omar Fouti radiyallahu ta'ala anhu chakkar de Cheikh Omar rentini Afrique rentini Fouta Tor Fouta Diallo e Fouta Masina kam ko Cheikh Nour Cheikh Omar Muntaka Taha onati kadi kam ko ne inde ko e diaspora ko fof darunde hen ko wete ko rendo no Cheikh Omar renti dirno Foutam ko be fulbini kam ko ne o rentini jurbe be e der aduna hen e hitande 2023 yaptiden de mi yaade e mo ko tourne ma won leddi jeego ala fof e europe do min jahaani ala fof do min darnaani serilaaji rendo kono ko buri hen welde ko buri hen welde julbe ko woni kala ko meedi arde o joodi o tawi ton muritebe o tawi ton khadriya o tawi ton kadi laye o tawi ton kala biyo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ari rente e mako e ko nodda ko e ko jokkoto ko wonno ko jokko golle de cheikh omar fouti jokkon golle mo de kambe wuro mo ar mo wuro jokkude dum non hande e min bawi setare dum en minen worbe worbe o meeda ummade afrique wallo do way ummade aduna he fof ko mo arata min do o wi min tata ne kam biye wala ndarta ne kam hotel kanko ettata biye mo ko avion premier class o ara o ettu hotel mo ko dum non o wi ko cheikh omar tampinani hay goto ta kanko ko gollono o cheikh omar dum non o tampinta hay goto koy poste ko ko wara ta kadi kala do min menno yettade e der goro min darni ton selin kala ko itta ton o totta hada e tali ko cheikh omar o rutti dum rendinnobe o mi mbade dum e caisse mon mi fuddoro dum ni de heewi serta be arabe ton kono ko buri hen heewde so namda mo tottama barra koy o suuji men kanko non min jiye mako sabu neddo kala ko ada seedo seedo sabu al min jiye mako kala ko rendina o totta o wiyete mbatte e caisse rendo Cheikh Omar ɗum ɗon o arani ton pour namdade hadaye o arani ton namdade kadi pour wadde e poste mako kono o ari ko jokkude e rentinde ko sarino ko so neɗɗo ari e leydi tawi muriteɓe e hadiri e layede e tijiani en ko o rendini ɗumen e jonde wotere omo haala konngol gotol ko allah e dula ɗum e cheikh namu tidiane sarif e cheikh omar fouti radiallahu taala an ɗum ɗon ɗon so ari hande e yamirore jinnaɗo mum Cheikh Bashir hande khalifa galle Cheikh Omar Fouti radiyallahu ta'ala anhu e jamanu hawri e jamanu ene yaha to halwar ene wurtino ya halwar ene wada ya ko ganda ko bo foti no boyde fudde ko hande hunde fof ene jogi jomu ko kanko Allah hawri ni hen ko kanko woni jomu dum non
e yamino re ceno basir biiko almudomo ene ummi ene yaade e makko den golle ene jabbi mo den golle ene notti hen julbe be fof arti hen non kadi diaspora o fof dari ar yantude e makko yaade makko e der rendo yaade makko halwar e ziar ko ganda e no wadi halwar ko e golle de kadi de ganda de ene golle turdo halwar ko diaspora o wi ceerno be kedata hen caggal insha Allah so tay ko jawdi mabbe so tay ko doole mabbe so tay ko kattan mabbe so tay ko presence mabbe yimbe fof tempo hen e gorko hen sabu sirilaji di ko sirilaji rewmi e worbe e sukabe do boyata joni insha Allah sen gummima e ziar halwar ko Allemagne paden do Hambourg sen gummima ton ko bicel sa paden do Italy dum non den golle fof ko ceerno mudum goldum dum non Italy nabe France nabe Angleterre nabe Espagne nabe Portugal kambe fof insha Allah rewbe ben nani nadi kambe fof be jogori arde be jetta avion be taje beji be jetta avion be ngara kadi be kawra e ziar oro be ngara kadi be janta e golle de ganda de ko dum woni ko golle te to halwar do beta halwar kanyum ne ena etto ko jeyi o sabu hande galleji fof ena jogi nyalawmaaji non kom kewda wido ko yonti futam ko be kanyumen fulbe kanyumen do galle Cheikh Omar do jibinande Cheikh Omar do to Cheikh Omar jibina do yi aduna do don yimbe be fof ndurto ton kadi mbaraton ko futi wadde ko wana Cheikh Omar barata ko ko yimbe mbarata be waso jurnalé sabu yonde na juto kono.